Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande ko ndeɗo windande jangano ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Mbaɗamen hen ekko bindol baaba, buubi, buuba, boobo, buubu, baabu. Wona kollumon numéro mo mbatton balle mon ɗe walla keso jiɗɗo nadde bisimillahum hen. Joni hande noon momten ɗum ɗo ha laaɓa e alluwal he mbaɗen ni ɗum momtima ayi. Joni noon hande ko a adi arde nde ba o fuɗɗi arde ayi. Ɗo mbiyata ko abbe, abbe, ayi abbe. Ay ɗo ko i o adi arde mbiɗa ibbe, ibbe, ibbe. Ay ɗo ko e o adi arde ba o fuɗɗi rewde hen ebbe, ebbe, ebbe. Ay ɗo ko o adi arde bo o fuɗɗi arde mbiya obbo, obbo, obbo. Ay ɗo ko u adi arde mbiɗa ubbo, ubbo. Ɗo en pooɗani wona wadde ɗo adi ko abbe rewi hen ibbe, rewi hen ebbe, rewi hen obbo, rewi hen ubbo. Gasi ɗo kadi jangonɗo gannon ko a adi arde nani ɗo ko abbo wiyete. Mbason jiɓodirde ɗum nani, nani ɗo ko abbe, ɗo ko ibbe, ɗo ko ebbe, ebbe, ɗo obbe, ɗo ubbe. Fooɗani wadde woni ɗo hen tan, woni ɗo tan kayni aywa woni ɗo tan ko abbe bange men nano ko adi dow ko masde ko a i e o u ko joyi. Ko a abbe, i o mbiya ibbe, e o mbiya ebbe, o mbiya obbo, u o mbiya ubbo. Gasi kaɗa ɗo mbasa yawde ɗum ɗo ma windan hen ko heewi yeeso hoto yaw ko jangata ko, hoto yaw ɗum kadi a noon keso garɗo jiɗi nadde hen o mbatta ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya WhatsApp o ngada temedde ma 4 bindoɗa nanneɗa jangga kayloru maydu temane mbatta hen ni foti janggen. Wona wonɓe YouTube ɓe ne mbaɗe hen balle, Facebook naɓe mbaɗe hen balle. Ngare jingge, ngare balle mbimi on, ngare jingge, ngare balle. ɗum ɗo koko windande tokosere kono hewnde nafoore yeeso. Ma taw ɗum ɗo ko jangata ko ene yawni kono yawnaki ɗe winda ko heewi. Kaɗen ɗo ba, abbe, ibbe, ebbe, obbo, ubbo. Abbe, ibbe, ebbe, obbo, ubbo. Adi ko abbe bange ma nano rewi hen ko ibbe, rewi hen ko ebbe, rewi hen ko obbo, rewi hen ko ubbo. Mo less o noon ko natire o jiɗo nadde hen o ɗon rewata walla mbaɗo ballal ngal ɗon wiya yo wat yetto. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yo yaali ko Sénégal alhamdulillah bi alamina on jarama, wassalam.